musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayo Piindi TV nane ne mbaɗino entrée ganduɗa ko hollude bandiraɓe andedeɓe tigui holko heewi ɗo e Yumbel Sud kala ko dilli ko ɓurɗum doole ene wayno ganduɗa ko oɗon toroɗo naati kolaɗo hoore leydi Macky Sall kono kay on jagorɗo kalfinaɗo faggudu leydi Sénégal so tawi tigui ganduɗa ko faggudu leydi Sénégal ƴellitima eɗen jetta Allah eɗen jettamo woni ministre Amadou Hott on jii ɓesgu yombol jaɓɓimomo sabawde golle makko ɓesgu yombol jaɓɓimomo sabawde ɗen golle payodinde ɗe woɗɗo ko adi eɗen ganduɗa kayya eɗen mbaɗa monopolisé walla mbiya eɗen goɗɗe konngolé eɗen darde mawni men bani men debbo mo kanile kanareje to ɗo saabu ngari jamma on wite Aïcha won leñol Pulaar fone andimo elle n'est plus à présenter debbo debbo kadi ganduɗa kayya ko darni leñol Pulaar darde semude o ɓuuri artande yimɓe programme Aïcha wanna bisimilla a salmitama banam gorko Moussa Niang mi salmini mi juurimama ma jaafoɗon dane nde koko saali nde wonno oɗo semaine foof koye programme min goni koye préparation oɗo journée min goni yo journée o yot yo journée o wat fayda yo yen ñanta journée o donc hande ko première sortie monsieur le ministre Amadou Hott emin jiiɗo o wona maire Yeumbeul Sud Yeumbeul kesso Pul ko ɗum min jiiɗi eyyi ko ɗum tawi hande oɗo programme noon o haddini ko sukaɓe ujunnaji ɗiɗi sukaɓe o itti volontaire o haddiniɓe gratuitement guila e safaro mabɓe ha e ordonnance uji mabɓe doctoreɓe foof o waɗiri ɗum saabu Allah hande noon woni julliƴƴina jalta o waɗi première sortie makko ngam Yeumbeul naaɓe jiyamo ngam Yeumbeul naaɓe keftinomo ngam Yeumbeul naaɓe ballamo o yiɗi wonde ko maire Yeumbeul nde wonno ko maire baɗɗo fayida kadi o liggima no fanirta ni e politique Sénégal saabu oɗon gandi Amadou Hott kanko o haalata ni o wona kaalowo yimɓe hewɓe gandamo sa yi a wiyat monsieur le ministre Amadou Hott min mbima on min ganda ɗum kanko o haalata ko golle ɗe ɓuuri haalaka donc no wiyate Moussa Niang mi woppinma e micro tan mboɗa andi ko an ɓurata heɓade par ce que comme tampude seeɗa jaafoɗa ko noon tigui sa wonno oɗon gandi on keeɗani caggal golle he sakki ala ganda ko on gorko nde o laami nde leñol makko kala tini o laamima kono kadi ganduɗa ko leñol fulɓe foof ande o laamima saabu pulagu ni yeeye makko nde wonno ene yeeyi pulagu ganduɗa ko deeƴe gollo wadde mbiyen Amadou Hott ko deeƴe gollo ay sa wonna ɗum noon ko waɗi ganduɗa ko faabu miskineɓe ene wayno ganduɗa tigui holɓe ngala ko nduniri ɓiɓɓe mumen holɓe ganduɗa kadi ko ngala oɗon possibilité nannon ɓiɓɓe mumen hôpital jundumen ɗum noon ko waɗi an hande holno jirɗa ɗum noon eyyi somi juumani c'est la 5e fois mo waɗa ɗum wona ngol lawol o fuɗɗi wadde ɗum mataw ko ngol ɗo ɓuuri mantinede kono wona ngol ɗo fuɗɗi wadde ɗum so tawi mi yiiɗa juumde oɗo won 5e édition omo waɗa ɗum o heewi wadde ɗum donc emin ñaganomo tan ko yiiɗi ko yo Allah rokkumo ɗum kadi minne ko bandiragal darnimi ɗo ko ƴiƴam darnimi ɗo ko jingude darnimi saabu hayso wona haydara ko haalpulaar kadi ko bandam ko guirlajo komin taniraɗo goto joom suudu makko ko mawnam donc oɗo ñalawma somi darima hen hay goto wiyata kam hen holko saabi dariɗa ɗo darnimi ɗo ko endam eyyi ko ɗon tigui Aïcha wanna haɗeman waynodirde ene wayno hande ganduɗa ko Yeumbeul Sud fo yalti beele ganduɗa ko jaltugol ɓesgu Yeumbeul foof e tertade ministre Amadou Hott wonani hunde jahludema eyyi ɓettani kam par ce que Amadou Hott koko ligguiɗo hayso wona Yeumbeul Sénégal foof ne andi ko Amadou Hott liggui ko a nani wadde ɗum ɗo bettanimi hande min beltima Yeumbeul fo yalti aɗa wawi sodde 6 uji coɗa ndiyameje coɗa boisson koɗa wawi sodde yimɓeɓe sa yi yimɓeɓe daari c'est parce que ko dari ko ɗum darni yimɓeɓe yo Allah rokkumo ko yiilato ko eyyi ko noon tigui debbo mo kanele kanareje so haali tan no ɓesgu fulɓe nanata ene wayno kalmo o rewi eɗen gandi gonga nan ɗon kalto rewi kadi eɗen gandi cahanala ɗon wadde mbiyenna debbo mo toroɗo debbo mo kanele kanareje Aïssa wanna en jii ko seedantagal gadi o waɗi e ganduɗa ko oɗon Amadou Hott wadde mbiyenna so tawi ɓesgu Yeumbeul fo yalti hande ko golle makko saabi yaltude wona faggundu tan o reeni kono hay ɓesgu Yeumbeul o reeni ce n'est pas la première fois ko foti ni suwaɓe ndune faabo julɓe faabo miskineɓe ɗum ɗon ko ballal wadde mbiyenna c'est quelque chose ganduɗa ko à imiter c'est quelque chose à tricher eɗen mbiya ganduɗa toutes les leaders politiques yo ñemtino oɗon systéme nde wonno neɗɗo kalto mbawɗa hedde oɗon tin mbawɗa wallirde Amadou Hott waɗi ɗeɗo golle paydide ha joni eɗen jokka e programme oɗon ƴewen les allocutions ƴewen ganduɗa ɓen waɗoɓe discours
miskuraji Piindi TV ala ko manki deron gede nde wonnon be bi ko nyalawma famdara ko jomum sembar dole wadde mbiyen Amadou Hott kanyum famdani dole woni Amadou Hott ministre de l'économie woni sababu garangal men do hande eden ciftini bandirabe kanko woni mo gonda ko onno horejo leydi mo lamtoro pour gede no kewden wiidemo makke kumma cimbo ko kongo tigi woni investir do e yombol la ene wayno non ganduda tigi hande ko Amadou Hott ko kanko ardina gede Maymuna Jammeh ko bajjen gohdo mo gonda tigi tawtedo yombol ko kanyum tigi jettuno ganduda kay ko nanne suudu beedon be ganduda ko sukabe temedere sukabe ujunere wala mbiyen 1000 enfants ganduda tigi beedon kala o duuni dumen wadde mbiyen ko golle paydinde wadi caggal dum non ganduda tigi o wadi ganduda odo cérémonie rutude tedungal odon jagoro mo ganduda tigi o biddo yombol la woni sababu garagal men do Maymuna Jammeh ganduda tigi Amadou Hott jaltini be do yimbe kala ngari hawrde dum non wadde mbiyen eden do yombol la gede de fofo ma jubino hanit niya haka waktuji sappo ya jeedidi payi hoje maji kono tigi eden do ha hede futru bele tigi geden jubi ala ko manka do événement Amadou Hott on jagordo économie musidɓe tedduɓe jokke hormade programme ɗo e Piindi TV kala ko wawi kewde ɗo wona ko wuluta ɗon Allah jarama on jarama bandiraɓe hande ko weltare mawde en gari ɗo henne e quartier Farba ɗo e nder Yeumbeul Sud pour weltanade sukaɓe meɗen ma won ujunere cukalel Allah newnani en balli ɗumen no kaddori hankadi oɗon gandi henne ɗum ɗon noon ko hunde wande fayida e suko gorko te kadi e diine l'islam ko hunde yamirande ɗum noon e association bajjanu gox président mabɓe noon Maymuna John hande hikka woni deuxiéme hitande ganduɗa enen mbaɗa ko wayni rawane ko temedde jeeɗiɗi neɗɗo won cukalel wonno hikka noon en mbaɗi ɗum ujunere cukalel ko weltare mawde noon en gari ɗo e Farba enen e responsable uji Benno Bokk Yakar pour weltanade sukaɓe duwanade ɗumen kamɓe fof hankadi Allah newni fof rewi lawol ken candidat noon e commune de Yeumbeul Sud enen goni tête de liste pour coalition Benno Bokk Yakar yimɓe Yeumbeul naɓe fof leader uji politique fof parti ji ɗi fof à l'unanimité hay goto heddaki ɓe dari hay goto forsani ɓe mbi ko Amadou Hott kañum woni candidat mabɓe ɗum noon ko hande koye événement politique kadi jeeɗen ko événement social dañɗen ɗo hande ko weltare tan mawde eɗen ñaago Allah ko wayni hitande fof yo Allah rokku en cembe hokka en julde balɗe mbawen wadde ko wayni e nder Yeumbeul Sud kadi e nder guure goɗɗe Allah jarama on jarama merci beaucoup eɗen jetta Allah ene laaɗo muɗum eɗen jetta Allahji Macky Sall président de la République kanko mo ganduɗa o suɓima en caggal nde leader uji fof mbi ko Amadou Hott kankone o yanti hen o wi ko Amadou Hott o suuɓi en yen gon candidat Benno Bokk Yakar eɗen jetta président ha ɗon wawi hadde ɗum ɗo kadi koye hoolare koye teddinde neɗɗo jeeya e ɗum ɗo kadi ene fawte ko hooli en déjà o teddini en déjà o resdi en kala ko fate ministére économie plan coopération woni ko fate faggudu ko fate kafoje leydi no lelorto kadi ko fate henne leeɗede holno jokkodirta ko fate faggudu e kaalis e fof ɗum noon kadi eɗen jetta hen Allahji Macky Sall président de la République eɗen jettamo no fewi jetti Yeumbeul naɓe fof jalti on jii ko waɗa ɗo hande ko yaltina ɗo e neɗɗo ko yimɓe ɓeɗe mbi ɗum meeɗa yiyeede ɗo e Yeumbeul Sud ɗum noon eɗen jetta bandiraɓe Yeumbeul Sud fof militant ji Yeumbeul Sud kala koɗɗo e Yeumbeul Sud mbiyowo mbimi embo wiyata mbimi fof mi salmini ɗum mi yetti ɗum no fewi on jarama machallah nokku momin gono ko nokku mo heewani doole hoɗɓe ɗo ɓe kewani doole no fewi ɗum noon tahi monsieur le ministre ƴetti initiative hitande fof wadde feere fof sukaɓe wonɓe ɗo ɓe tolniɓe dunede beele ma dune rawane o waɗani ɗum temedde jeeɗiɗi cukalel hikka o waɗani ɗum ujunere cukalel so allahu lamɗo jaaɓi so tawi min gañima mairie o hitande haw ko famɗi mamin mbaɗa ujunnaji ɗiɗi neɗɗo mo ganduɗa ko cukalel yimɓe jaltini ɗumen e caɗele mballa famille ɓe jalla jinnaɓe ɓe ɗum woni fandare ñalawma o ko neɗɗo moƴƴo neɗɗo mawɗo neɗɗo ganduɗo neɗɗo jaajɗo neɗɗo pinɗo neɗɗo mo ganduɗa o nafowo Sénégal noon so hoɗi Yeumbeul Sud naɓe gardinta ɗum président Macky Sall jaɓani min ngal ɗon oɗon e décision amen oɗon amin jetta Allah amin jettamo heddi noon ko minen jogui décision yaadude e makko ha min nannamo e mairie o au soir du 23 janvier 2022 inchallah ɗum ɗo ɓuuri famdude e doole ɗe min jogui
ɗum ɗo ɓuuri famɗude e doole ɗe min jogui amin jettira ɗum Allah mais doole ɗe waɗi hen importance ko yimɓe jaltini ɗum dans les urnes et inchallah mamin jaltini ɗum dans les urnes au soir du 23 janvier inchallah